Kono on wona heddooɓe ɓe nani, hakkille ɗen, haade sen gaynaymo nder quelque temps. Min hadiyi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ko woni oɗo unwan, ko honno Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wondirno e piiji tawooji ɗin na haanuɗi waɗugol. Piiji tawooji neɗɗo daa'i on, neɗɗo wonɗo e newde on, ɗiɗo piiji fotaaka ɗi waɗa yeeso makko. Jooni non si ɗi ari waɗugol, kono no gerdata. Ko yaa wikko, ko yaa yennu, ko yaa piyu, ko yaa sonku, kono no watta. Ko ɗum woni wondema sunna on addani en, ɓe neldi en ko honno gerdeten si ɗi piiji gona toon. Faamike? Ko honno gerdeten enen ɗo, si en heɓoyii piihun kun haana waɗde waɗi yeeso meɗen. Woni ko so paykoy koy, woni ko sonnaaɓe, woni ko jamaa wondaaɓe, sakkitoode woni, sakkitoode fes. Ɗo. Kala woni ko wondaaɓe ka laawol, woni ko kawtal ngal, kala ko waɗi ko yaa anndutu taho sunna on. E no Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam gerdiri non fewndo maɓɓe kamɓe, an kadi golliraa non. Faamike? Ɗin piiji no heewi moƴƴa, enen non ko anndiraɗen ɓuri heewde kon, ko si on tigi waɗaama tun ma ko haana waɗi, ko yo ittan hoore makko. Ɗum ɗon moƴƴa. Na yaa ittan hoore ma, ko yaa ittirno Lislaam o wiirno yo ittire. Faamike? No jeyaa e muɗum an ne'oowo on, an mawɗo on, an noddoowo on, an imaamuujo on. Si a wonii ka haanaaka woneede, ka makko baa wonata. Ko goɗɗum na'u maa ton, ɗa haani ɓannginande jamaa on ko honɗum na'u maa ɗon. Ka, maa ɗum kon ɗum ko sikke woni arde. Sa yii mawɗo marɗo waare, ma mawɗo nayeejo, taw ko ka fiimetee, ka yaretee, ka jiiɓe tun jooɗii, na o janneeɓe woni. Aray kon ɗum wiyetee? Ah, mi yiɗo de Ceerno Kaari. Addi sikke. Ñande goo, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wonduno e ɓeyngu maɓɓe, hombo? Hombo? Safiya ka? Ah, jamma kadi. Iɓe sera laawol ni ɓe yewta ɗon. Woɓɓe feƴƴi. Sahaabaaɓe ɗiɗo feƴƴi. No gunda. Ɓe ari haa ɓe fewni Nulaaɗo tun. Ɓe andirti Nulaaɗo. Ɓe ɓeydi gundugol. Ɓe yehi. Nulaaɗo nodditi ɓe, inni ɓe, "Aree ɗo, aree ɗo, aree ɗo, aree ɗo. Hey, ko ɓeyngu an Safiya ni nani." Après, ɓe, "Nulaaɗo, subhanallah, men hutaaki men." Ɓe inni, "Non." Ɓe inni, "Seytaane no doga e ɓanndu neɗɗanke on, wano ƴiiƴam makko ɗam woni no e dogirde ka nder ɓanndu." Neɗɗo daɗata. Na woni ɓe huti Nulaaɗo. Ko woni no okkoya sikke. Jooni non si a sikki Nulaaɗo an aɗa heɓi problème. Attention. Sa sikki goɗɗo goo ɗum ko bakkaatu marɗa ma goɗɗum goo. Kono si a sikkitike Nulaaɗo haray addi lawnade ma ka l'islam. Aywa. Sikka Nulaaɗo. O. Kadi ko fof no fottani wonde hay aaya ar ɗon Ahzab. "Walamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha." Ɓe inni Nulaaɗo yaani moƴƴina hakkunde Zayd e Zeynab. Nande qissa on ka? O ɓe inni, "A, o moƴƴini to ŋaala fen o jombani hoore makko." Ɓe inni, "A, o moƴƴin fii nun anniye yo hettu sonnaajo on." Ɓe inni, "Kala haaluɗo ɗum, kala haalɗo ɗum yalti l'islam." Aywa. Hada Rasulullah. Sonnaaɓe no woodi. Kadi kanko ko Nulaaɗo, ko annabaajo. Haaju makko e ɗin piiji. Ko woni aada no wuuruno, problème ngeno no waali. Ko ma Allah itta on ɗon, itta mo kay ka sikke watta. Si Allah itti huunde Nulaaɗo on tigi, ko ɗum kadi watte. Mari ko wola. No sedi so woni Allah ittu ɗum e Umar e Abubakar Siddiq e goɗɗo goo. Aada hombo wonno, sa ne'iino ɓiɗɗo aray ko on jom makko. Jooni l'islam jaɓa on aada ɗon. L'islam jaɓa ya jeyno ɓiɗɗo mo a jibinanaaka. Ɗay mo non dankaade. Ɗay moƴƴa golle makko, kono jeyaama o innama baaba, wiyaama ɓiɗɗo, o ronama, ɗum ɗon dagotaako. Jooni non Zayd, Ko Khadija soodunoo mo, tawi mo yeeyeede, hoccaa ɗum, anna haa Khadija soodi mo, ƴetti mo, okki Nulaaɗo. Nulaaɗo, ɓe mbii ɗo paykun mo, okki makko ɗum ɗo. Nulaaɗo jaɓi. Hannde Islaam on jippaaki ɗum ɗon no harmi. Zeydu watti wiide Nulaaɗo, baaba. Jamaa on anndiri mo Zeyd ibn Muhammad. Tawi. O anndiraa honno? Zeyd ibn Muhammad. O noddiraa ɗon non haa ɗum wowtaa, ɗum anndaa, ɗum tabiti. O jomboy non. O jomboy Zeynab. O jombi on bo? Zeynab. Kanko e Zeynab na ɓe valeur gooto. Oɗa ko naaɗo ngo jeyaa, ko arɗo, ko soodaaɗo, haa naata l'islam ɗum anni. Amma kanko ko Qurayshiyankeejo, ko tedduɗo, ko marɗo valeur. Ɓe fuɗɗi haɓugol e koye piiwoy, heɗa anndi ka. Gorko waɗayno de ɓe makko, parce que no ɓuri mo. Yehi ɗon happo ko ci, waɗa ar non moƴƴingol. Jooni e moƴƴinde, ɓe faalaa non, Allah no faalaa ittugol wonde Zeydi na ɓiɗɗo Muhammad. Jooni, fii en anndu kaari na ɓiɗɗo ma, ko si o accitii ɓeyngu, ma on ƴamiti nokku ngoo tun ka. A sikke waɗi, ɗon lanni na ɓiɗɗo ma non. Ɓe ɓiɗɗo ma ya accutu sonnaajo an, ɓiɗɗo ma jomma on non, holli on no ɓiɗɗo na on nden makko. Ka, ko ɗon tun marɗen ko ittiren en non sikke, en alaa laawol goo. Fii yo laaɓu wonde ɓiɗɗo gorko wiiɗo ma baaba duuɓi 20, wonde on na ɓiɗɗo ma, ko sa haali ɗum iway. Sa okki mo nagge ɗum iway. Sa woni ko tele ɗum iway. Ko ɗum iwata? Ko sa raɗike mo, woy. Ko yo waɗu ko jamaa on habbaaki. A nani ko mi nani honno? Ceerno Abdul Karim jombi ɓeyngu ɓiɗɗo mum on. La ilaha illallah. Woy, on na ɓiɗɗo makko non. Ko nda, ko laaɓoy, wo ko laaɓoy na ɓiɗɗo makko non. A ɗaɓɓiten. Ko hombo nene on? Yahe to ngata, a yila jakka nene makko. Hani ku daɓugol haqqille ɗen kadi sikkaano hewtugol. Fiyo ɗum ɗon iw. Allah waɗi ko ma Zeydi accita Zeynab. Na mo mi accitumo tun. Ko si o accitimo ko Nulaaɗo jommo kadi. Allah inni, "Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu." Ah, andi ɗo ma yaltoya. Ɗo ma fettoya. Tawi, "Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Falamma qada Zaydun," hande kadi non. Kadi ndaare nambaran kon to ari, innoɓe Nulaaɗo waɗan hoore mum, Allah ko inni ko zawwajnakaha. Zawwaja ka haala Arab ka sarf. Zawwaja ko jombingol, ko menen wonuma e okkude. Zawwajnakaha, min jombinma. Ani wali yon kombo. Allah to inni yombo. Min hokkima Zeynabu. Woodi, ko ni wolta. He, on ngal dewgal on laaɓa. Subhanallah. Ko mawni ngal? Awi noddole na Allah. Ko waɗɗa ɗo ko min jaɓaali. Sara ko ɗum heddi ka. Allah yin tazawwajaha. O innal tazawwajaha. Tazawwajaha, o jombi mo. Na ɗum ngal aya fi'ilon ardi. Fi'ilon ko fi'il. Ma anno fi'il sulasi mazidu bi harfin ala wazni fa'ala. Zawwaja ala wazni. So janngo ɗum ɗo ka sarfu on taway fa'ala fof na ko waɗanɗa hoore ma. A waɗana. No serti no gon mi waɗi, e mi waɗanama na gootum ka. Allah ni zawwajnakaha. Khalas, intaha al-amr. Ana kadi hedde wolo ɗarano mawla. Ani ko minani o way. Nulaaɗo moƴƴini hakkunde Zeynabu e Zeydi haa ɓe jombimo. He? Ba, debbo no hulɓini. An ɓuri hulɓinaade. Wallahi, hari sonnaaɓe no woodi ɓe jombaaka. Qurayshankoɓe no woodi laɓaaɓe ɓurɓe Zeynab. Kadi so ɗum woni yaɗo ko annabaajo. Annabaajo no waawi jombinde fof no dagi. Annabaajo ko waliide jama on fof. Mo waawi wiide accutu, accita. Mo waawi wiide jombu jama on dagi. No dagani o. Faɗo jombini buy sara kamen na jombu kaari. Mi hokkima kaari. Lanni. Ɗum no waɗi moƴƴa no. Goɗɗo kadi ayi no waɗo ɓiɓɓe ɓe accutumo. Abdoulaye mo femakki ɓe makko tawi mo fiili. O fiili, o laaɓi tun ɓe wondi. Wacci ɓe ni yawartiramo. Min raji'iha. On no ka waɗaali. Ɗum ko annabaaku ngu watta ɗum. Annabaajo na neɗɗo ɗo ma, ko wahyu jippaade mum. Allah wolo nana. Ɗum ko sikku, ɗum ko sama kala ɗum. On waɗay ko Allah faalaaka. Allah acce annabaajo makko on waɗa ko haana. Wonto ɗum watta. Aɗa fewnidira. Kono jamaa on ɓay tun ɓerɗe ɗen no wonkiiki no faalaa ko faalaa ko, mo ɓe no wolde ko faalaa. Tawi Allah waɗi ɗum ɗon. Nelaaɗo jombi Zeynab. Anndi ko da'wa ka. Ko tarbiya, ko ittugol on bone ɗon. Bone ɗon on ɗon o iwi fes o laaɓi pos. Annda ila hannde Zeydu wonaali hannde ɓiɗɗo Nulaaɗo. Intaha al-amru. Allah addi en, "Ud'uuhum li aabaa'ihim, fa in lam ta'rifu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fid diin." Lanni itte sikke o jommi ɓe makko, lanni intaha al-amru. On ɗon ko ilaaju mushkila waaqi wa ibtaalu aada sayyi'a fid diin. Ko ɗum waɗi, ɗum non waɗi. Ɗum ko goo, ɗum ko hadiyu sunna non. Si an a daa'i a heɓi tigi ɗin piiji, goɗɗo ni e ni, ni e ni, ni e ni, a lanndaama. E no dagi kawɗo jumba ɓeyngu kaaw mum. No dagi. Lannde e Ustaadi Kaari. A yehi ka Ustaadi Ibrahim, Abdul Karim, Ustaadi Fulan. Yehe, yehe, e ɓen, ya ɓen, yeheɗa, yeheɗa. Yeheɗo Turkum ka. Yehe ɗon. Ha Ustaadi. O ɗo kaaw makko. Tigi, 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 tigi. Accitiɗo jiwun laɓaaku. Ɗum non jiwun no yiɗi o suka. Suka on inni ko mata ñoomo. Ko ɗum wiɗon e ɗum. Goɗɗum ngo. O ɗo wiyo ɗo kaaw, ma o wiyo ɗo baaba, kono na ɗo o jeya. Jiwo no ne'a ton. Jiwo on ko baaba kadi wiyata on mawɗo ɗon. Goɗɗo kadi wi on non kadi mawɗo kadi baaba. Ɓen no faalondira. Kono no wiɗon Musaadi. On non ko ɗaɓɓoton ko hombo nene o jiwo. Est-ce que nene on jiwo, on mawɗo ɗa jombi nene on jiwo? Na o wi tun baaba mawɗo on ko mawɗo. Ko nene o jiwo, parce que no majje baaba, kono majjetaake nene o. Nene o jiwo, meeɗi jombindirde mawɗo woni ɗo baaba. O woy, o, khalas. Allah ni o ɗaɓɓata ko. Ta lanndo ko fiw weli o baaba. Ko honto ɓe yiidi, ko honto ɓe, ko est-ce que biro ma e o mawɗo jombindiri, o woy, khalas, yalla. Yahu jombamo si dahidi. Mi hokki ma tenge ɗe. Anta daayi. Ñande jombindiri, ene mawɗon baaba anda kadi. Ɗon ta ɓen gooto ka. Ta wona ɓen gooto. Ñande goɗɗo mi wonduno, o ƴami jiwo haa heddi okkugol. Tawi jiwo on feeti fen yo ɗum laato. Ñande on ɓe téléphone. Tawi noon ɓen jiwo maayino. Ko bappa suka on noon njombitoyi neene on jiwo. Bappa suka on, neene gooto ben suka on tigi njomboyi neene on jiwo. Ɓay yahaama haa maɓɓe jooni ɓen, hee! Ben gooto ɓe jombinira. Inde ɗum wata. Parce que ɓen ni jooni, o ɗo bappa makko no jombi neene jiwo. Jooni noon ko suka on e jiwo on fala jombinira. On faami ka? Jooni wali gorko on kombo. Bappa makko. Wali jiwo on kombo. Jombuɗo ɓe makko on kadi. Mawɓe goo ara ɗo inni, Allah dandan ɗum. Mi tawetaake ɗum. E goɗɗo jombo miñan mum. Min Burama mi tawetaake ɗum. Mi e pon falji ɓe jeyda nokku. A taɓa jombindira. Ka, jooni an daayi sa ari a duwa ngo ɗi piiji. Parce que ko an duwa ittugol piiwoy bonkoy wonkoy koye jama on. Ittira koye gandal, tabital ngal, waɗa kadi no haaniri non. Faamike? Si waɗi e nulaaɗo, wadde taw to goɗɗo gosi monoto. Ɓelle jama monoto. Kono ko ma waɗa no haaniri non. Buno faa jombude ɗo sonnaaɓe tawa ko sabu koye piiwoy. Ɓe hawti bappa, ɓe hawti kaawu, biro makko naaɗo ni hay Rabiba, hay Rabiba, ɓiɗɗo mo debbo ardi ka galle. Mo o ne'i ma mo jombano nokku goo. Heɓi ton. Si on njanndi ɗon, ɓiɓɓe mawɗo jombuɗo mo on no waawi jombude on non ka. Fii honnu, parce que ɓe hawta baaba. Ɗum non na, ɗum non aɗa murɓiti hiɓɓude. Ɓen ma no jombi sonnaajo, on no marno jiw nokku goo. Yanka ya jombu kun non, aɗa ɓuri hiɓɓude ɗi bappiraaɓe. Kon bappata ma jomba jiwo. Bappiraaɓe ɓe accu dey. Bappiraaɓe ɓe accu. Tawi, idan, Nulaaɗo waɗi ɗum ɗum. Piiwun goo, se neene men Aisha, o hiɓuno ko ñaametee on. Hoɓɓe no jooɗi, tedduɓe no ari, no ka Nulaaɗo no deƴƴa, hokku no ari, Nulaaɗo annabaajo. Ñaametee woy to ka sonnaajo oya. On no anndi hoɓɓe ari, Nulaaɗo no mari hoɓɓe, ñaametee wonno ton yonata, wonno, wonno, wonno. Eɓe figo labba, jonni paykun, no woy jonna Nulaaɗo. Ɓe ƴakka ɗum ɗo, kenenti haa Aisha gayna defude. Ɗum hewti Aisha. Nelda, a sonna nelda ka tuuro oɗa, sonna e tuuro mum moƴƴa non. Enen ko Allah jaribi en. Enen ko sonna ɓen añiniri, hinaa golle ɗen ɓe añi. Enen, siniragal men ngal ko añugol ɓalli ɗin tigi e jikkuuji ɗin. Hinaa añugol ko waɗetee kon. Sa wi sonnaaɓe foolondirooɓe fii moƴƴa golle ma, ɓi siniraaɓe moƴƴuɓe. Wallahi, so wuppii conci mon ɗin, tuuraango naa ko sikki ko. Ɗum no labaa ka. Ka labaa ka? A labaa. An ko faalɗaa ko ɗi wuppe. Wallahi, so defi ɗo maafe teew ka tuuran, miɗo selli, miɗo waawi, miɗo wooda. Naa ko sikki ko. He, Mariama, wallin. Binta defi yandi. Ɗum mi faalɗaa. Oya defi. Kono a defata, o defata. Enen ko ɗon wonɗen. Ko o waɗata kanko waɗɗo, o waɗa kadi watta ɓutta. Aysa, ko ɗum gisi paanin ku. A fi wota ñaami. Ko fii mo moƴƴinde ñaametee goo. Ko on ɗon ñaamete, naa goɗɗo goo. Alhamdulillah. Kono ɓay ko ciran ɗan tawi ari, o fusi paanin ku. Ñaamete on hibbi. Nulaaɗo ko daa'i. Ko murabbi kadi. Ɓe tawi ɗo. Si ko enen, ko mi accitiima, piya mo, luubo, lanno, ko mboni ben o taw. Ko mi jonkude o ceerno en. He on non, o lanndanoki la, on jombaɗaano o. Anta daa'i. To waɗu ɗum, to jaɓu ɗum kadi, waɗe ka tawata. Innu mo, he, a ɓuraa ko Aisha. O Nulaaɗo. O wayi. Wallahi ko Aisha waɗi kon, fusugol paani yeeso woɓɓe. Sahaabaaɓe kadi no ɓuri woɓɓe heediiɓe fof ga. Koɗo Umar, koɗo Abubakar Siddiq, ɗum neɓɓondira heeditiiɓe. Ka ɓee ɗo falja yeeso mum ɓe yii. Goɗɗo fayma, ko ɗum watta. Ñawdir ɗum doy. Ko on nani? Ka ƴetti, ɓe jippi kamɓe ɓe hocci ñaametee on. Ɓe watti ka keeɗe. Ɓe inni, "Kulu ta'am, faqad gharat ummukum." Ɓe yennaali, ɓe piyaali, ɓe sonkaali. Ɓe yennaali Aisha, ɓe piya, acciti mo ɗon tranquille. Ɓe habbi haa daawa on, tarbiya on inni habbo seeɗa, haa waɗɗo wonde, o waɗi faljere goy. Wota faljutu mo anndaa no falji. On sonkay woni. Accu haa anndaa o anndi ɗo o falji. Alaa non yewto. Ɓe ni ñaame ñaametee o neene mo waɗi kiran. Neene mo, ɓe naalni ɓeyngu am. Sakko wona, ko ɓeyngu ma doni, ko an anndi. Ɓe ni neene mo. Yo, en neene ma bonni. Acce ɗum yalta. Biro ma bonni. Ɗum yaltay. Tippi intention ji ɗin taw. Neene mo bonni. Awa, awa, Nelaaɗo. Jooni, Nelaaɗo non pour ko men, e kene biro amen o ka. Ɓe ne'i ɓe, needi konnguɗi ɗin en tant que daa'i, en tant que murabbi. Ɓe ñaami. Ɓe ni Aisha, est-ce que hanko ɓe fankano ɗon, ɓe ni Aisha ar ɗo. Ɓe ni al ina'u bil ina'i, wa ta'amu bit ta'am. Jooni non ko a yoɓu. Kono ko doy, a anndi a falji, a bonni paɗe o ɗo ɗen, a tawaaki go a falju ka, hi. Jooni non anndi wala paɗe nokku goo, anndi ɓe mum wala ɗo, anndi wala mbuuɗi. Jooni ko watte? Hino ɗo 10 000. Ɗum wattoy ɗo 20 000 so wonnamo paɗe. Tari henna. Kono men an ka feetuɗo, an habbo, annda maye. O piye 50 ku, o heɓaali taw paɗe. Fii honno, an ko islah marɗa, tarbiyan kon ko islah. Na iqab. Ko mo jogii iqab o, ɓen no ton. An murabbi, day an ko islama, jama on fof no waɗi ni. Hiɗa faala mi waɗu ni. Sa ari non a piyi ɗo, ko mi waɗde? Ɗum ɗo waalto woni ga. Ka, aɗa wurti ɓoylaade. Fof waɗi ni, a tappi ɗo kadi. Konte woni, jokkay woni waalo. An ko ar, ɗum no mawla ga. Ga ata arta, an ko ɗon wata ko maamo. Nulaaɗo ko ɗum ɗo wonno mission maɓɓe on. Da'wa kadi e tarbiya ko ɗum mission maɓɓe. An ko ko ɓoyli kon ko yo wurto. Ko ɗum faalɗa. An nayi ngol ko ɗum waɗanɗa, na question. Fiyo ɗum waɗanɗa. A kay ni waɗde. Fii yeeso, naa ni gerdete. Sahaabaajo Aarabe ɗi arno ɓen ka jaamiu. Ɓe fii wulaano gaysi. O faala waɗde hurgo. Ko ɗum o waɗi? O lanndaaki fii hurgo. O yawa tun ñodi duwol ngol. O sorti. O wancini. War. O bawli haa ɓernde makko nden ɓutti. Ka. Ka ɗum waɗaali? Kanko ɗum waɗi. Ka nder jaamiu Nulaaɗo. La ilaha illallah. Dare tarbiya ñano. Sahaaba ɓen wubbi, wubbi yanugol e makko. Ɗum Nelaaɗo maaki. Ɓe nadde ka edde leɗɗe. Waree mo, ko mo wuɗaaɗo mo. Ɓe ni da'uhu. Parce que waɗa mu'alaja, watta mu'alaja asna al khata. Al mu'alaja la takunu asna al khata. Ñawndotaako sanga boni woni waɗde direct. Goɗɗo sino yennude nde inde mo yo taw ɗuman. Acce taw ha o gayno waɗde kon, waɗde kon, henduɗa noon haqqille makko ɗen. Ha? An terte mo, terte mo, terte mo. Ɓe terti mo. O bawli, continue, bawli, ɓoositi, kotti, ɗuman ni, ha fof gayni yaltude. Yalti fes, o honti few. Gasi. Ɓe inni yahe addon tan ko wal ndiyam. Addi tan ko wal ndiyam. Ɓe inni hibbe ɗo, ɗum hibba. Ili laaɓi fof si loota. Gasi, ɓe ñawndi bone on, heddike hon ñawndugol bonnuɗon. Ɓe inni, "He, ari, ari. Ya akhal Arab." Ɓe inni, "Ay ɗo, kadi tawi ɓe moosorde wande mo, ɓe monaaki." Ɓe hollaali kamɓe o waɗi bone mo sanctionné, parce que o annda. Ɓe inni mo, "He, ari. Ay ɗo, he, ɗo, ɗo ko juulugol watte ɗo. E janngugol, e jantagol innde Allah. Nani ko ɗum watten ɗo. Si en waɗay hurgo mo ɗum ko to yaheten fii yeeso. Nani? A faami ka? Na, hey, ɗum fus fii yeeso ko to, ɗo ko en juulu tun janngen, inchallah." Faamike? Ɓe wiyaali may ko yette sowi ma ko yette barijo. Ɓe haalani mo, ɓay ɓe ñawndi khata on, ɓe ñawndi faljo ɗon kadi, ɓe haali ko haani kon, kan kadi o faami, tawi mo yari ko tun bogite. Parce que ɓanndu waɗi on nu. Mo anndi o falji, kono ko sawno ɓe tappuno, fewndo wonno wadde bawle ɗen, wulti o ɓara bawle ɗen maɓɓe kamɓe tigi taw. Ka, ma jaami hoppo tuuna. Ɓe piira kadi no gasa. Wonno mari go wongol noto, guro wal to ɓen ara. O juuna o piyon. Yo bon gasi, kono juuna ana ɗon gooto e gooto. Fof mo no problème jokkata, jokkayno ka. Kono ɓe terti mo ɗum, haɗa mi anndi a falji. Tawi mo heɗaade mo, ndaarde moƴƴa. Kono mo sakkiti wiide kanko bonnu ɗon. O inni, "Allahumma, Allahumma ghfir li wa Muhammadan wala taghfir ma'ana ghayrana." Ɗum ɗo holli o anndi o falji ka. Tari ka Allah yaafiye. Wallahi si ɓe piino mo. Si ɓe piino mo. Na ɗum wowlayno ka. Ko Allah yaltinan ɗo. O ko Fuuta o iwi. O annda. Ɓay gasi, haɗo inni, "Laqad dayyaqta wasi'an." A faaɗini ko? Torano en fop. Wallahi ɗum si waɗi fewndo ɗo hannde. Wassalam. Yen ƴettu faljuɗo. Ka nder jaami'u, accanen mo ni tun, enen waawi ɗum fewndo ɗo. Wallahi le ko ɗum haani. Ko ɗum Imamu Shafi'i o inni, o inni, "La takrah al mukhti. Bal ikrah mada al khata." Añu faljere nden, wota añu faljuɗon. Enen noon ko ɗo woni problème men o. Enen si on tigi falji kanko ba e ko jokki mo kon fop, en gaynidi e ɓen ɗon. Ɗon anndi Abdullah ibn Salul. Ko honno on woni on? Ha? Ra'isul munafiqina ka? Wani o marno ɓiɗɗo? Ɓiɗɗo julɗo, sahaabaajo tedduɗo. On ɗon, o arni Nulaaɗo okkande lecce ma o. Ɓiɗɗo mbo woni ɗum? Wallahi, ben makko no boni ka. Si ko enen en wattay ɗon on ɗon ka, Nulaaɗo ƴetti doloki mum, oɗo ton okki mo. Ko on doloki suudira Abdullah ibn Salul. Doloki Nulaaɗo on soroyra hombo? Ra'isul munafiq, sabu hombo? Sabu moƴƴuɗo on. Ko Abdullahi tun añanno, ɓay mo boni. Ɓeyngu makko tampinaaka fii ɗum, ɓiɗɗo makko, suudu makko, kala mo o innori ɓen no e jam. Kanatil mushkila fil mukhti'i faqat. Ɓe waawi ɗum ene. Idan, ɓe inni ndaare maslaha, ɓe inni Abdullahi heɓii dolokke. Ko danndayno mo yiite ko ɗum tan kus. Ɓe Nulaaɗo, a jonnii mo. Kala ko memi ɓanndu Nulaaɗo on, ɗum non sumata. Ɓen ñooɗo non, Ɓen ɗi nafataa mo hay fus. Huwa al-wahid. O mema Nulaaɗo, o ɓorno ko Nulaaɗo ɓorni, o yaaka yiite. Parce que na kanko okka. Ko goɗɗo goo, na kanko tigi diri jonna direct. No woodi qissaaji ɗuuɗi sawa ɗin Nulaaɗo okkan huunde kaari. Ɓe okka mo, taa ko anniyi ɗum non ko waɗi non ka sange. Waɗi nokkiili bus. Ñande ɓe okkano dolokke. Ɓe okka mo tun, ɓe ɓorni tun, ɓe ɓorti, ɓe hara, Nulaaɗo okkan mo, fof moni, ini, ana feetu. Turɗa Nulaaɗo dolokke. O insiste Nulaaɗo fii, Allah okkan mo. Ɓe inni, fof. Nulaaɗo okkan mo. Ɓe tawi o ɗo ko yette. Nulaaɗo okki mo. Ɓe ko dolokke on, ɓe yo mari mo. Wonni an anndi ko honto fokkutuɗen, ko jihaadi. Maa si maayaali toon, kala ka min maayi ɓiɓɓe makko ɓen, o wasi ɓe sorri mo. Ko o sorrirano? Ɓay o Nulaaɗo kañum faamuno ko ɗum o faalano. Ɓeya sahaabaaɓe kadi, innu Nulaaɗo tappanno. Eɓe saffinde jama on ka. Wala tappanno ka beccal ɗo. Yotto, o min naa ɗo mi yottoto. A ittay mi hiya. Nulaaɗo a ittay mi hiya. Nulaaɗo itti. O hendi legel, fof huli koy. In anndi de ɗo piyaɗo Nulaaɗo. Nulaaɗo itti fes. O jogi leggal ngal. O ƴetti position. Ko ɗum heddi? Tawi heɓe ka jihaadi. O ari, o nangi, o lunni, o keeki. O wulli. Fof, fof alhamdulillah. Jaka na piigo ɓe o faala. Parce que jama ma pike. Ɗum ɗo ko tarbiya ni. Wota bulo ko arɗo e ma, ko marɗa feere. Waɗu ko marɗa feere kon. Sa perdi mo, a perdi neɗɗo fes, lanni. Goɗɗum ba seppa, dongi, dongi, ara haa ka ma haaju. Bulo ka mo, o. Waɗu ko marɗa feere kon, ma ɗum holla mo ande ɗaɓɓoya nokku ma waɗa ko marɗa feere kon. Ma waɗa ko wi ko fes. Si ko ɗum ɗum marɗa waɗu. Parce que ko da'awa wonɗa e waɗde. O inni ɗen fokkiti maraka, mi annda si mayata. Mi faala ɓanndu an, min sakki min mo ɓanndu Nulaaɗo ni. Nulaaɗo okki mo ɗum. Kala mo ko ino Saudi yalti da'awa. Jindi da'awa, da'awa, o yehi ɗon ko ɗum, ko ɗum fof ko heeferaaɓe. Fof ko heeferaaɓe. Amen ngay fus. Est-ce que mari garantie? Ay, ni Allah. Sabu woni janɗi min. Allah sajinan ɓe ndiyam. O wowli ko laaɓi pos. Parce que ɓe ɗi sarta ɓe ni si ndiyam ɗan ari ɗo, minen mi waawi heɓde ndiyam. Min jaɓay l'islam. O ni Allah wota jippinir diina ma kan ɗo hannde. Sabu an min. Ɓe jogii ndiyam, jippinan ɓe ndiyam, ɓe jaɓa l'islam. Ɗa waawi ɗum. Kene mo ɗum ndiyam ɗan saaji. O yaali, "Hey, habbe, inchallah, non, habbe, habbe. Min, mi duwoto jooni. Hey, min mi yarta beere goy, hey, min." Tawi.